Assalamu aleykum, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, on calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Ɗo ngonɗon, en ngoni ɗon kala e nder duude Baaba Adama he. En njetti Allah subhanahu wa taala, joom baɗe baawɗe, dokkuɗo en mbaawka e fartaŋŋe arde ɗo hannde kadi. Filanɗon yeewtere mooɗon dawrugol, taw ko e daawal nayaɓiwal. Hannde noon yeewtere men dawrugol, eɗen njogii e koɗo men tedduɗo e fannu o, o wiyetee ko Amadou Tidiane Sow, ko candidat mairie mo ngannduɗaa ko toon to Luggere Colli. Kanko njiɗɗen e yuɓɓidinde nde ɗo yeewtere quatrième numéro. Amadou Tidiane Sow, assalamu aleykum, salmini. Eyi, assalamu Moussa, mi salminiima. Mi salmini aussi kala jeeɓoowo e keɓtotooɗo aussi, hono Pindi TV. Pindi TV, walla mbiya Télé Fulɓe. Salmini banndiraaɓe fof. Salmini aussi hono gardiiɗo galle o, hono Baaba Mabou Diop. Salmini aussi banndiraaɓe fof. D'accord. Amadou Tidiane Sow, il paraît que ka candidat toon to mairie, no mbimi ni, Luggere Colli. D'abord, holko waɗi mbaɗɗa motivé wonde candidat e on ɗon mairie? Bon, merci Moussa. Bon, motivation am mi sikki ummi koye constat tan mo min mbaɗi. Pratiquement minen fuɗɗi kam ko jeune uji ɗi surtout, les jeunes de Luggere Colli. Vraiment min, mi ƴeewi, min ƴeewti, min tawi commune amen Luggere Colli e hoore mum na daɗa e fannuuji ɗi fof. Par rapport e hannde leydi ndi ɗo yarata, e Sénégal yarata ɗo, min tawi vraiment il faut min ngummo, min darna koyɗe. So min ngummaaki aussi, min dari darnde min poti daraade nde, min ɓeydo ko daɗeede. Donc tagi mi wiide noon tan, min mi sikki hannde ko jolfuɓe mbiyata ko tan, ko huunde koko waɗi fang, maanaam min mbaawi limtude caɗeele amen haa heewi. Ko ngannduɗaa kañum waɗi amen motivé pour min dari hannde pour yiɗde wonde candidat, change ude aussi ngonka amen, e aussi yoltude no Pulaar wiyata, yoltude hujjaaji amen, e hujjaaji nokku commune amen o fof no fotiri. Donc certainement, so a yii ƴettuɗon ngal ɗon pellital, na tawa tan kon waɗɓe diagnostiqué bilan mo ngannduɗaa actuel maire gonɗo ɗo, holno njirɗon on ɗon bilan? Exactement. Minen, bon, actuel maire kam vraiment bilan makko mi sikki, mbeɗa waawi wiide ni ɓuri ko raɓɓiɗde tan o alaa bilan. Eyi, tagi mi wiide o alaa bilan, parce que nde o ari nde won doléance uji ɗi o tawno e commune he. Ɗiɗo duuɓi fof won doléance uji gonɗi e commune amen. Kala autorité meeɗo toon arde, ɗum min ngoytoto ɗon. Haa jooni koye ɗum tan min ngoni. Parce que mi tottuma exemple rek, miɗo wonduno e giƴam no wiyee Amadou Saydou Daouda Diallo. Omo to Badagor, ko ngenniyanke. Omo yimno jimol ma on hannde presque 5 ans, gila 2016 wonno. Min ngoytono heen caɗeele nokku amen. Par exemple, caɗeele Luggere Colli. Minen ko ardi fof Luggere Colli, commune amen no waɗi enclavé o. Maanaam koko alaa laabi. Alaa laabi moƴƴi mbawɗa, yimɓe mbaawa yahondirde e nder commune he. Alaa aussi laabi ngannduɗaa moƴƴi kadi pour jokkondiral hakkunde commune o e commune aji goɗɗi ɗi, walla e département amen to Raneeru Ferlo, walla aussi département Linguère. Parce que haa ɗo ɗo kaalteten, minen hannde commune amen Luggere Colli, min njeyaa ko e département Raneeru Ferlo. Mais presque besoin ji amen fof, sur le plan sanitaire, e sur le plan économique, fof koye département Linguère min ƴettata. Malade uji amen mbaɗte évacué koye département Linguère. Tawi kadi ko bannge commerce kadi, grossiste uji amen fof coodiyata kadi koye département Linguère. Donc ɗo kaalten, minen hakkunde Luggere Colli e Linguère, alaa boom hay piste de production alaa hakkunde amen e Linguère. D'accord. Étant donné candidat, kala gonɗo candidat fof no jogoo projet ji. An, par exemple, so a wiyaama hannde ka candidat on ɗon mairie mbo Luggere Colli, holko fotata wonde projet ji ma ngam yiɗde waɗde start-up on ɗon commune? Exactement. C'est-à-dire minen projet ji amen ko kono mbimami ni tan. Ko ardi fof ko waɗde désenclavé commune amen. Maanaam ittude commune o no wayni hannde, yeedude yaa ngarta o. E kadi aussi kadi waɗde investir e bannge ngaynaaka, e ndema e ngaynaaka. Parce que minen commune amen, min ngoni koye zone mo ngannduɗaa wiyetee ko zone sylvo-pastoral. Donc ko ngaynaaka tan ɓuri toon yaaru, ɓuri toon jaggeede e commerce seeɗa. Donc ko ardi fof, il faut mbaɗa désenclavé commune o haa para. Mbaɗa aussi feere kadi commune o waɗe électrifié. Parce que ɗo kaalten minen commune amen alaa électrification. Si tu imagine hannde hay commune amen au niveau de la mairie, so a yiɗi waɗde imprimé des douches, so a yiɗi waɗde tiré et tout, il faut njaha haa Linguère. Donc tu te déplaces à 70 kilomètres de Luggere Colli pour mbaawa dañde courant, walla pour mbaawa waɗde saisir won données ji. Au-delà de ça aussi, il y a aussi les réseaux de télécommunication ngannduɗaa minen min ngalaa heen accès. Parce que kaalmami Luggere Colli, so a yawti hannde Luggere Colli chef-lieu commune o, à 4 kilomètres de Luggere, tu n'as plus de réseau. Alaa réseau, hay téléphone simple, alaa ko haali connexion. Donc c'est un problème. Ma ngona e nder Luggere Colli rek, mbaawa dañde réseau, mbaawa dañde WhatsApp. Mbaawa, par exemple, so a yiɗi yeeyde ko wayno Pindi TV en, so a woni dans les autres zones là, a yeeɓata ɗum. Il faut ngona Luggere Colli. Donc maire o firti waɗde étant conscient de ɗin ɗon problème, mbele ko toon woni walla ko ɗo e Dakar ɓuri waawde wonde? Non, maire o toon ɓuri waawde wonde. Pour dire vrai, toon ɓuri waawde wonde. Donc, Donc nous, on se dit que Donc certainement on jogii contact hakkunde mum e ɗin ɗon caɗeele fof. Donc pourquoi pas ce retard mo ngannduɗaa no jogii caɗeele wawde ñawndude ɗum ɗon? C'est ça, min c'est ce qui nous motive davantage. Parce que nous, on se dit que peut-être le maire wano waɗde d'effort, avantage d'effort, yiiloyo partenaire uji adda e commune he. Woyto caɗeele nokkude, hay so, comme no wiyetee ni rek, hay so a alaa moyen pour faire la politique, il faut avoir quand même la politique de vos moyens. Nganndaa moyen ma to tolni, mbaawa ƴeewde waɗde heen politiquement. Mais so tawi a jooɗoto rek au niveau de la commune, a ƴeewata partenaire uji, so a reenaaki tan, commune aji keddiiɗi ɗi ndaɗete. Eyyi, donc ɗum woni caɗeele. Tournée président waɗino tournée dumunnaaji ɗi e diiwaan mo Fouta o. Mbele onon on keɓaani opportunité o yetto e nder département haa teŋti e commune on, mbaawa aussi haalde doléance uji mon faade président de la République? Exactement. Minen président de la République, bon, min mbayri ɗum ko nde watta pré-campagne. Nde watta pré-campagne en 2011. Nden arno Luggere Colli, yehi haa to wuro amen no wiyee Cukkungal. Nde remercier aussi cousin ji am gonɗi toon, hono Abou Hammadi e Amadou Hammadi. O yehino haa galle maɓɓe, Macky Sall waali toon, ɓe teddini mbaɗ ɗum fof, ko min mi sikku ko nden wayri toon. Donc ça veut dire quoi? Kay président kañum ne, haɗa arino toon, gila avant na wona au pouvoir, na anndi caɗeele gonɗe toon. Heyno no waawi taw won heedɓe hakkunde amen e président, na mbaawa noon kañum en ne teeŋtinde ɗin ɗon doléance uji, haa président waawa ɗum siftorde walla haa waawa ɗum waɗde. Donc ko problème mo ngannduɗaa hannde, kala gonɗo e nder département Ranérou he, a anndi hannde problème mo commune Luggere Colli dañata o. E kadi oɗo kaalam aussi, min jogii woni ko mbiyami ko adan e fuɗɗoode haa si woni ɗo mbiɗo waɗa listé doléance uji wadde caɗeele amen ɗe, ene mbaawi ɗo wonde haa 5 heures, tawa en paraani. Te ko kaalami ko fof, hay gooto ne heewi, hay gooto waawaa ɗum yeddude. Parce que au niveau de la commune de Luggere, oɗo kaalami hannde, minen commune amen fof no fotiri, hay ambulance ɗum mbaɗi évacué malade uji amen, min ngalaa. En terme de pourcentage, so wiyaama waɗ évaluer bilan actuel maire woni o mo ngannduɗaa ko Mamadou Sow, holno mbaɗi, hol pourcentage ndokkata ɗum? Mbo wawi rokkude mo 10%. 10%. Eyyi. Hay 10% o, parce que y a eu des efforts quand même qui ont été faits. Ana waɗi effort seeɗa e bannge ndiyam. Parce que won forage ɗi ngannduɗaa ɗum ko programme ngannduɗaa État Sénégal addi ɗum à travers des partenaires ko wayno PASA Lumacaf en. Mbaɗi toon des forages quoi, et avec le PIDC aussi. Mbaɗi toon forage, mais haa jooni ne heddi. Parce que minen commune amen Luggere Colli. Donc à part courant o, ndiyam nan toon? Ndiyam nan toon, mais wona, waɗaani abondance. Ndiyam nan toon, mais tout ça waɗaani touché banngeeji ɗi fof. Maanaam ko heddi ko ɓuri heewde ni boom ko fuɗɗi waɗeede ko. Parce que ɗo kaalten, miɗen jogii village uji amen, ko wayno Mbeeloñ en, e woni gure amen nan toon. Nganndaa ngalaa ndiyam, ngalaa robinet, ngalaa haydara. Forage ɓurɗo men ɓallaade, peut-être c'est à 13 ou 14 kilomètres ndi forage toon ƴoogoyata. Won heen boom, haa ɗo kaalten, no njara ndiyam ɓulli. Waawi taw onon fulɓe oɗon nganndi ko firti ɓulli. Ɓulli, si. Ndiyam ɓulli. Donc, est-ce que tu, c'est ça. Donc, est-ce que tu imagines hannde nde to aduna o yarata ɗo, e ko haaletee ko fof? So tawi koye ɓulli. Tawi hannde no waɗi gure jarooje e ndiyam ɓulli, e enen, surtout enen fulɓe ɓe, affaire o no ɗesi hesnaade seeɗa. Te ko kaalami ko wona woodi, wona mi haaliraani ɗum pour yo wel neɗɗo walla pour waɗde propagande. Mais c'est des faits. D'accord. C'est des faits ɗe ngannduɗaa, c'est des faits ngannduɗaa qui sont têtus et qui sont là-bas. Élection ngaji ɗi koye 23 janvier hitaande 2022 tijja. Eɗen nganndi Sénégal, en terme de pourcentage e nder sukaaɓe ɓe, souvent ɓe jogoo caɗeele waawde naatde liste électorale ɗi, mbele on toon diiwaan, les jeunes qui sont là-bas, eɓe ƴetti pellital ngam yahde liste uji winnditaade ngam changer on ɗon dow mo ngannduɗaa oɗon njiɗi ittude ɗum e nder diiwaan mooɗon he? Exactement. Bon, hay ɗum kadi min puɗɗiima heen liggaade déjà. Minen ma on presque 3 mois haa jooni. Koye ɗum min ngoni, koye onon campagne min ngoni. Parce que sa ƴeewi aussi gila président jooɗi, hitaande fof no waɗa des audiences foraines. Donc audience foraine so waɗi rek, on profite de l'occasion pour min mbaɗa, min mbinda yimɓe ɓe le maximum possible. Donc sa ƴeewi minen hannde on bannge kam commune amen, bon, certes no heddi ni, il y a des choses à faire, kono won e banngeeji kam vraiment min mbaɗi, waɗaama effort no feewi. Sukaaɓe ɓe mbindiima kadi hannde nde, jeune uji ɗi vraiment mbaɗi engagé o, nani sur le terrain, nos élèves et étudiants ngannduɗaa ko ressortissants Luggere Colli, eɓe liggoo heen, eɓe mbaɗa sensibiliser yimɓe ɓe à travers de groupe aji WhatsApp et tout, e mbaɗa communiqué. Comme quoi ko yimɓe ɓe yo njah ƴeewa carte uji mumen, mbinndo, comme ko waaji ɓe mbiyatnoo hoɗa mbaɗa das fananal. Parce que eɗen nganndi won ko ngannduɗaa waawi ɗum changer rek ko poids électoral, ko jeune uji mbaawi ɗum changer. Donc il est temps jeune uji ƴetta conscience, ƴeewa par rapport, hoto ɓe ƴeewa ɓe ceŋori ɓe, mais yo ɓe ƴeewa commune aji ngannduɗaa kañum en ceɓori ɓe. Sa ƴeewi ɗin commune aji rek ma anndu an aɗa jogii retard par rapport aux autres communes. Donc ça ko ɗum tagi minen, min mbaɗi ciblé plus particulièrement les jeunes, parce que hannde sa ƴeewi Sénégal wiyete 65% de la population sont âgés de moins de 40 ans. Donc sa woni ɗum firti 100, sa ƴetti Sénégal naajo 100 ɓe, 70 o fof ko sukaaɓe, dañaani duuɓi 40 taw. Donc ce serait important, kala mbiyɗo waɗa politique hannde waɗa négliger la jeunesse, walla wasa waɗde faratal jeune uji ɗi, ko annda ko woni heen. Mais sa anndi ko woni heen, ma anndu hannde, vraiment les jeunes, ils ont leur mot à dire par rapport au bon déroulement de. D'accord, ko siftinorde ko Amadou Tidiane Sow, ka candidat mo mairie toon to Luggere Colli, ɗum ko e nder haa jooni e département mo Ranérou, région Matam. So aɗa jogii conseil wonande ɓesngu finowo toon to Luggere Colli haa teŋti nder département Ranérou, quel serait tes conseils? Bon, min conseil am tan ko Walla message? Message am ko yo jeune uji ɗi ndaro tan. Won fuɗɗiiɓe daraade, mais ɓe cuwaa, ɓe waɗanooɓe hésité ɓe, yo ngar naata heen. Yo ɓe ngar ɓe ndaro, ɓe ngannda hannde nde, minen tan mbaawi change ude département amen. Minen tan mbaawi change ude région amen woni Matam. Donc, jeune uji tan mbaawi ɗum change ude. Dakar naaɓe ngarata toon change ana amen commune amen. Ɗum Fuutankooɓe ngarata toon change ana commune amen. Minen rek mbaawi daraade, min change ana koye amen, ngonka amen. Minen mbaawi daraade, haa min njiyee heen. Goɗɗo annda, yiya, a, ɓee ɗoo no njogii fulla e faayida, ɓee no njiɗi firtude, ɓee no njiɗi dañde huunde, ngara tawta amen heen, mballa amen. Mais tawi so min njooɗiiɓe, min mbaɗta effort pour dañde, so min ndeenaaki tan, min ɓeyda yaade koye perte. Eyyi, ɗum woni message mo njiɗmi waɗde passé, ko jeune uji ɗi fof yo ngummo ndaro, mbinndo massivement dans les révisions, yo mbaɗe profité, ɓe mbinndo massivement e liste uji he. Kadi ɓe, so ɓe mbindiima haa paari, hoto ɓe kaada heen, yo ɓe ndewino kadi haa ɓe keɓa carte uji maɓɓe, ɓe mofta kadi, ɓe ngannda carte uji ɗi tan, inchallah rabbi, waawi amen yaltinde e caɗeele min ngoni ɗe. Donc, yewtere men gasi, min mbima sago inchallah, et aussi min mbima bonne chance pour les élections locales. Merci. Mi waɗi remercier onon ne vraiment Pindi TV, e aussi kala technicien liggotooɗo ɗo ɗi fof. Kadi mbiɗa eero kadi banndiraaɓe fof, nde ɓe ngarata ɓe njagga heen. Affaire waade ko jooni, jooni woni e ummaade, jooni sosa. Vraiment kala Fuutanke, kala mbiyo mbimi e mbimami, yo ar jagga heen, jagganoro on. Jaggande on woni jaggande leñol ngol. Kadi hoto yimɓe, hoto mbi tan ngonen kattanteeɓe leñol, tawa koye haala ɓola. Il faut yimɓe ngara njaɓa heen, njaɓa nanude heen juuɗe mumen no feewi, mbele ma yaaru yeeso. Par ce que onon hannde nde ko communication jogii aduna o. Donc, so a yii mbiɗa ara ga pour waɗde faire passer message am, ko noon ɗo waɗi importance. Donc, alaa to mbaawa ɗum rewnude gonngel tawa wonaa e mooɗon. No mbiɗa waɗa on félicité, mbiɗa waɗa on encouragé, mbiɗa remercier aussi technicien ji gonɗi, ngannduɗaa kamɓe tagi haa jonnde nde waawi wonde. So yewtere nde rewi laawol aussi koye maɓɓe. Noon mi salmini banndiraaɓe fof, mi juuriima ɗumen. Merci beaucoup, Amadou Tidiane Sow. Je rappelle ka candidat mairie toon to Luggere Colli, e nder département mo Ranérou, région Matam. Ɗum noon yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, on njaaraama, en njetti Ndak Madame Sall to caméraman, wondude e Samba Diop, wondude e Ali Fall, kamɓe kala e kuuɓal. Ɓe calmina yeeɓiyankooɓe Pindi TV. Assalamu aleykum, haa sahaa goɗɗo inchallah e rogere wonde. Merci.